yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude hande oɗo subaka alkamisa balɗe 16 lewru 10 ɓuuru hitande ujunaji ɗe nogas e joyyi. Madagascar wayri tere fannu politique waɗi laamu fadde no hani joƴƴinede janggo aljuma colonel Michael Ranzanerin horejo fedde konu kapsat heɓtugo laamu ngu waɗat wondore makko gam ardade leydi ndi leyɗel adunaro ndu no jogui hen fayre Union africaine yowi ndi leydi Madagascar hanki alarba e dendagal calɗi nde fedde. To Burkina Faso jaydiyankoɓe nanganoɓe altine talata paltiɗo joppitama hanki alarba ko koreji mabɓe nantini o kabaru jati Ousseini Iboudou Jodone Jungrana e Michel Nana nanganoɓe ko nangunoɓe ko gomu toppitingo kabaruji cuuɗiɗi ko saabi nangule makko nambe nangule mabɓe andinaka tafon. To Côte d'Ivoire orgal sumgoji satiɗi ñande nogas e joyi lewru ndu gonɗen no jokki hanki en kokki konngol Awadon Melo candidat indépendant hande haalirde mon hokkata konngol ko Henriette Lagou jagorɗo kiiɗo dawriyanke hakkudejo e banggue politique fandare makko miijo makko e ɓooje makko ma en keɗomo e ley e kabaruji ɗi tedduɓe o yewtidi koye biyeteɗo Binta Diagne yallo ken ñalde dow jaam. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi Madagascar nana e dawal kesal tarika muɗum politique caggal firtugol Lana Ange Razoel mo ɓiɓɓe leydi ndi kaaɓi e seppoji mumen juɓɓinaɗi nder leydi ndi joni ko colonel Michael Ranzanerin gardiɗo fedde konu kapsat heɓtugo laamu ngu holliti wonde ma waɗu wondore makko aljuma janggo ko fati e ardade leydi ndi so tawi sukaɓe seppannoɓe ɓe kolliti weltare mumen waylugol laamu ngu mofti windere nde no jogui hen fayre keɗoɗen Boliba ko e nder ɓaynagu sattangu e télévision leydi ndi alarba hanki Michael Ranzanerin holliti wonde ko ñande aljuma o garowo o waɗata wondore makko ardade Madagascar andinde o hollitino wonde ɓe ciwlaki laamu ngu kono koko waɗɗiɓe ɓe mbaɗi saabu e wiide makko leydi ndi ko e telɓitade wonno o habrino kadi sosde goomu kuptidingo gendarmerie e police gam tabitinde golle leydi ndi hollidde gila kono ngu heeɓi laamugo Madagascar Antananarivo no deeƴi barasuji kono leydi ndi iwi e dow laabi ɗi goto foof jokki e haaju mum to nokkulo luɗo biyeteɗo place du 13 mai ɗo seppoji ɗi juɓɓinteno ko gacci nanate ɗon goto e sukaɓe seppannoɓe tawaɗo e nder fedde Gen Z andini wonde ɓe goni ko e mawninde polgo mabɓe kono so tawi ɓen seppannoɓe kolli beela mumen mofti windere nde ina wondi e kulol dental leyɗe Afrique dartini golle Madagascar e juɓɓule mum saabu ñingde ɓe heɓtugol laamugol yadani e sariya kolaɗo kuuɓal fedde ONU holliti fayre mum mawde France e banggue mum ɗaɓɓi ko yo leydi ndi hormo démocratie e laamu ɗoftingo sariya hollidde colonel Michael Ranzanerin fodima yuɓɓinde woteji ɗo e lebbi 17 ha 29 o holli yidde makko suɓade ko ɓuuri yawde hoorejo jagorɓe leydi ndi ete ɗum caggal disodiral gendi walla fedde leyɗele Afrique Union africaine yowi Madagascar hanki alarba ngal pellital fuɗɗa gollirede ko ɗon e ɗon ɓe jaltiniɓe e dendagal calɗi fedde nde ɗum waɗi ko caggal nde konum koɓe kepti laamu Ange Razoel ko horejo gomo fedde Union africaine nantini o kabaru gila ñande nogas e joyi lewru jeenayyi ɓuuru faltiɗo seppoji holluɗi mette alhaali leydi ndi no waɗa toon to Madagascar.